قال المؤلف رحمه الله، kanko wallifiiɗo o wi'i, yo Allah yurmin mo kadi, ومن اقتصر, mo raɓɓindinnike hatti, على سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم, e hoore sunna Nelaaɗo on tun, وما كان عليه أصحابه, e ko sahaabaaɓe makko ɓe wonnoo e hoore mum, والجماعة, e dental ngal, فلج على أهل البدع كلها. O foolay, o dartoto, o dukiday e yimɓe bidaaji ɓen fow, o foola ɓe kadi. واستراح بدنه, ɓanndu makko ndu, si Allah mum. Mo tawi ko nii o wa'i. Tawi ko beru sunna Nelaaɗo on, e ko sahaabaaɓe ɓen wonnoo e mum kon ngal dental moƴƴal. Ko ɗum ɗon yonii mo. Oo ɗoo e yimɓe majjere ɓen, yimɓe bidaaji ɓen, ɓe gerday. فلج أي خاصم. Haray o fowtike, ɓanndu makko ndun fowtoto, ko waɗi bidaaji buy yangay ɓanndu. Goɗɗi aminay on tigi. Goɗɗi naɓa mo kan woɗɗi, seppina mo, e kurka mo. Ɓanndu makko ndun fowtike, diina makko kan kadi hisi. لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, sabu Nulaaɗo Allah on maaki, ستفترق أمتي, sertoyay, feccoyto ɗee mofte an. وبين لنا, o ɓannginani en, أو وبين لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, Nelaaɗo Allah on ɓannginani en, الناجي منها, fedde daɗoore nden e ɗii feddeeji ɗoo. فقال, o maaki, ko woni ko daɗoyta, ما كنت أنا عليه اليوم وأصحابي, ko min ko mi woni e mum kon hannde, min e wondiɓɓe am ɓen. Ko mo jokkoyi ɗum daɗa. فهذا هو الشفاء والبيان. Ko ɗum ɗoo woni cellal ngal, ko ɗum ɗoo woni laɓɓingol ngol. والأمر الواضح, ko ɗum ɗoo woni huunde feeñunde nden. والمنار المستنير, ko ɗum ɗoo woni, manar woni maande jalbunde. Manar, ko ɓe waɗayno nokku toowuɗo, ɓe huɓɓa ɗon yiite. Hara si a woni ka woɗɗi, hay to yiite nge inna, haa nge yiite ɗa. Ko ɗon woni ka hoɗo kaari en, maa ko ɗon woni laawol kaariwol. Maa ko ɗon woniri nokkuure kaari maande. Ɗum woni maande jalbunde. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إياكم والتعمق. Mi rentinii on lugginagol. وإياكم والتنطع. Mi rentinii on e sattingol haa feƴƴita. وعليكم بدينكم العتيق. Mi yamirii on diina mooɗon neeɓuka kan, diina kikka kan, diina hikka. Ko hiɗɗi moƴƴi wo, ko hiɗɗi woni kese wo, ko diina. Ko lutti kon si hiɗɗi ko yaa hay ko fayda. Kono diina kan ko kiɗɗum ɗum moƴƴi. Diina kesun ɗum moƴƴa. Kesun ɗum, si fabrikaama tun, e woni nouveau modèle, moƴƴa haray few kañum. Diina kan jaɓataa ɗum. Nouveau modèle alaa, ko ancien modèle on ko ɗum moƴƴi. La rentini en ɗo, إياكم والتعمق, o wi mi rentini on lugginagol. Faanda lugginagol ngol ɗon, ko feƴƴintinnugol ka pratikugol diina, الغلو, fantino. Si innaama 10 kañum haɓɓitoo, ɓe waɗa 11. Ɗum ɗo, Nelaaɗo maaki, mi rentini on ɗum. Tanattu e ta'ammugu ko gootum. Jooni, wano wi'ugol kañum min mi hooray ngurndan an ɗan fof. A feƴƴintinni. Ma inna min affaire rewɓe mi tertike, min mi jokkay tun dewal tun, mi waɗay zuhud. Ma min ɓornata ko conci labaaɗi, mi tertike ɗum fes. Fii on ɗum, sabu diina kan. Ñaamata ko weli, fii on ɗum, sabu diina kan. Ɗum woni ta'ammuk, tanattu. Imma ƴettugol dewal fayda ko ɓuri ɗum. Ƴanngo yo ha, si on tigi ƴetti ko ɓuri ɗum, ɗum o piitoyay. Ma ɗum o harminana hoore makko piiji dagiiɗi ɗi tawata fayda gassa ko e ɓaawo muɗum. Ɗum woni ta'ammuq e tanattu. O wi, mi yamiri on diina mon kikka kan nani. Sharh, qawluhu, wa man iktasara, haa ka ɗon, haa ɗoy ɗon. O wi, wa man thabata ala hadhihi al-usuli al-azimati, mo tabiti e ɗi lasiliiji mawɗi, ɗe daƴƴe mawɗe, bindeeje njane, mo tabiti e hoore ɗe, ala al-Qur'ani wa ala sunnati, e hoore Al-Qur'ana on, e hoore sunna on, wa ala ma kana alayhi jama'atul muslimina, e ko dental julɓe ɓen wonno e hoore mum kon e dewal, wa huwa al-ijma'u ala al-haqqi, ɗum le ko fottugol e hoore goonga kan, fa innahu yafluju ahla al-batili, oɗo o dukiday e yimɓe goonga ɓen, o weñay ɓe fes, yani yakhsimuhum. Wa yakunu ma'ahu al-haqqu dunahu. O dukiday e maɓɓe pellet, si on tigi feewi tun, ɓe feewa ɓen, ɓe feppata, ɓe dukiday. Kono, haray mo wondi e goonga kan, o foolay ɓe. Walaw kanu kathirin, hay si ɓe ɗuuɗi non. Qawluhu, wastaraha badanuhu wa salima lahu dinuhu, insha Allah. Man kana ala alkitabi wa sunnati, mo woni e hoore Alqur'ana e sunna, wa ma'a jama'ati almuslimina, o wondi e dental julɓe ɓen, salima lahu badanuhu, ɓandu makko ndun hisanay mo daɗa, wa dinuhu, diina makko kan kadi hisay, walaw kana wahidan, hay si ko o gooto. Wa aydan kadi, yantasiru, o foolay, o heɓa victoire ala ahli al-batil, e hoore yimɓe meere ɓen. O foolira ɓe honɗum? Bil hujjati wal burhan. Wona piiro, piirirgol laɗɗe ma, kaafaaje ma, pinkaaje, kono ko dalil on, hujja on, o foolira ɓe hujja on. Ɓe yaha ɓe ette, ettenno, ɓe tawa alaa ko ɓe jaabo. Li annahum laysa indahum illa shubuhatun wa tazyifun. Sabu kamɓe alaa ka maɓɓe ɗon sina tun jilɓayeeji, piiji jilɓuɗi. Ɓe ƴetti, ɓe ukkindiri, ɓe inna ɗum ɗo, ɓe ukkindiri piiji jilɓayeeji, wa tazyif e ko labingol huunde nde wonaa labaande, ma, ko konti pirate, ni tazyif, ɓe inna al fulus al muzayyaf. Muzayyaf ko feññinaa ko moƴƴi tawa nder on ko suuɗi, ɗo itta faux billet, ko ɓene ko fulus muzayyaf, ɓene waraga muzayyafa. Ani kala ko tawata na original, waɗiraama si ko original, ko zayf. Jooni noon ɓe tahdhir. Nelaaɗo o humpiti en ɗo humputugol, kono ko faandangol humputugol ɗo ko rentingol. Yukhbiru, himo humpita, anil mustaqbal, fii ko aroyta yeeso. Wa ma yahduthu, ko waɗoyta kon, min ajli maslahatil muslimina, ko wowliri ɗum, ko fii nafoore julɓe ɓen, wa an yakunu ala basiratin, fii yo ɓe wonu e hoore faamu, e hoore ganndal, e hoore anndugol. Ɓe annda he, awa do Nelaaɗo no maaki, moftere nde seedoyay goy. Ɗum sa yoyi woɓɓe goo no waɗiɗa centum, waɗiɗa, mojobu. Taw sinaa ko Nelaaɗo maakuno kon nii. O anndi si a annda, a ukkoto ka ukkiɗa o. Kono si tawi a anndi jaka no woodi feddeeji goo ɗi Nelaaɗo sappino wonde ɓen ɗon ko naatooɓe yiite, wonaa mojobere noddunde ma o nottoɗaa goy. Ko ɗum waɗi ɗo o weetu en ko o wowlu, o humputu ko aroyta yeeso, kono maanaa ko rente dey, feddeeji sertoyte kono rente. Fa akhbara annahu sayahsulu ikhtilafun, o humpiti wonde yeddondiral heɓoyto, waɗoyay, wa tafarruqun e seedugol. Hatta idha hadatha hadha, haa si ɗum ɗo yanoyi, hesɗi, yakununa ala basiratin, yimɓe wona e hoore faamu, e hoore dalil, e hoore hujja. Wa ya'khudhuna hidrahum, ɓe ƴetta rentagol maɓɓe ngol, ɓe rento. Wala yaghtarru bi kathrati al-mukhalifina wal munazi'ina, hara ɓe ɗaynitoraali, ɓe janfitoraali ɗuuɗugol lundi ɓen e ɗuuɗugol pooɗondirteeɓe ɓen. Tawi ni, he, ɓe ɗa ndaarale ɓe. Ah, ɗon wiide ɓe, onon e ɓe na on gootum. Ɓe noon ɗuuɗi dey. Awa, ɓeeɗa kadi onon e ɓe ko contre moɗon, ɓeeɗa ko contre mon, ɓe ko contre mon, ɓe ɗo fof onon, onon tun, onon seeɗaɓe tun. Wota on tigi ɗaynitor dey ɗuuɗugol ɓe lundiiɓe goonga. Ko ɓe ɗuuɗi wo, kono ɗuuɗugol maɓɓe ngol wattata fenaande goonga. Wala yazhadu fil haqqi, tawa ɓe fanɗinta goonga kan. Ɓe añata ɗum zahad, zuhud, ko ruuɗagol e huunde, ko añugol nde fayda, foygintingol fii mayre, tawa nde hitta e mum. Wonata hara goonga kan hitta e maɓɓe fii jokkuɓe goonga kan no fanɗi ka limoore, ma no fanɗi ka doole, ma no fanɗi ka jawdi. Ɗum waɗata haa ɓe fanɗina fii goonga kan. Ko waɗi? Wonaa konnguɗi ɗin ndaaretee, wonaa comportement ji ndaaretee, ko wona e hoore mum kon. Si goɗɗo wi, "Aree ga, aree ga," jamaa wi buy yahi. Tawi, "Hiyo, ɓe yaaɓe ɗon ɗuuɗi dey, ɓee ɗoo fof yahata hoore meere." Ndaari ko honɗum, ko wona e noddeede kon, ko honɗum woni nder ton, nder, nder, nder. Fa hada min nushihi sallallahu alaihi wasallam lil umma. Ɗum ɗo ko e laaɓangol mo kanko Nelaaɗo reedu mofte makko ɗen. Fi hadisi al Irbad ibn Sariya, oɗo hadis mo Irbad ibn Sariya filli, radiyallahu anhu, qala, o maaki kanko al Irbad, o maaki, "Salla bina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salata subhi," Nelaaɗo julni men julde subaka. Ɓaawo gayni, fa wa'azana, o waaji men maw'izatan, waaju, balighatan, yottiiɗo, ani hewtoyɗo ka hani hewtugol ɗon, laaɓuɗo, feeñuɗo, mawnuɗo. Zarafat minha al uyunu, gite ɗen wulliri sabu on ɗon waaju. Wa wajilat minha al qulubu, ɓerɗe ɗen jooti, huli, aani, maapi sabu on waaju. Wonaa nde no waaje no jala, no akkita, no waaje no kirɗa, no fijira piiji. Tawi ɓe fof mo ndaarɗa o, a taway gonɗi ɗi no ƴaara ka gite. So gonɗi ƴaari e gite makko baawo, anndu sama kala pottike, ɓay wonaa tournugol film wona. Fa qulna, men inni, "Ya Rasulallah, hey Nelaaɗo, ka annaha maw'izatu muwaddi'in," a sikkay oɗo ko waaju wonɗo e waynaade, a sikkay waaju waynotooɗo. Ko ɗum men faami. Ɓe faami e waaju on wonde Nulaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o fokkiti. Tawi konnguɗi ɗi o maaki ɗin e nder waaju ngun, ko holli, yani, ko honno ɓe préparota, honno ɓe woniroyta tawata ñande goo o alaa hakkunde maɓɓe. Ɓe inni fa awsina, ɓe inni jooni non. Ɓay menen men faami jooni hara a sikkay a waynoto men woni, ko honɗum wasiɗaa men, wasiyii men, yamirii men goɗɗum. Jonnu men conseil. Qaala, Nelaaɗo maaki, awa. Ko mi wasiyoto on, usikum bi taqwallahi, mi wasiyike on tawo kulol Allah. Mo huli Allah, haray ko mettunoo kon fii kon fayda fof ko welii fii. O tooñataa, o fenataa, o janfataako, o ɗaynataa, o ñaamataa haqqe, o tooñataa. Mi yamiri on kulol Allah nani. Wa sam'i wa ta'ati, e nanugol ɗoftoo ardinaaɓe yeeso mon ɓen. Wa in ta'ammara alaykum abdun, hay si ko waɗaa yeeso mooɗon ko yette soojo. Hay si ko jiyaaɗo ardinaa yeeso mooɗon, nane ɗoftoɗon fannin o yamiraali on yeddugol Allah. Jamaa malataake ɓe alaa ardiiɗo. Jamaa malataake si ardiiɗo on moƴƴaa. Jamaa malataake si tawi ardiiɗo ɗoftataake, si tawi ardiiɗo kadi laaɓantaa ardaaɓe ɓen reedu. Koni, say jamaa maletee wo, Allah waɗay ardiiɗo on moƴƴo yurmeteeɗo, waɗa arda ɓen ɗoftotooɓe jaɓa. Haray haaju feewi. Fa innahu, ko haani anndugol ko, man ya'ish minkum, mo wuuri e mooɗon ngurndan juutuɗan, fa sayara ikhtilafan kathiran, o yi'oyay yeddondiral ɗuuɗungal. Yeddondiral ɗuuɗungal. Si ɗum waɗoyi, ko honno waɗoyton? Fa alaykum bi sunnati, mi yamiri on jogitagol sunna an on, min, wa sunnatil khulafa'i rashidina min ba'di, e sunna lontotooɓe an feewuɓe ɓen, aroyooɓe ɓaawo an ɓen. Fatamassaku biha, jogitee o sunna dey. Wa addu alayha bin nawajidi, ŋatiron o sunna ɗo ƴakkirɗe ɗen no wi'ireten non. Nan ŋatiron ɗum ƴakkirɗe, jogoron soobe, sinaa ɗum so jogoron yotto folo tun fuutoto. Aroy tawa yeddondiral waɗi, pecce pecce waɗi, feddeji feddeji waɗi, jamaaji jamaaji waɗi, ideeji luutondiri, Pehe lurri, haray solution on ko yo yilto nanngon sunna an on e sunna ɓe lontooɓe lan, jogoɗon haa satta ken. Yarli sunna Nelaaɗo on e sunna ɓe lontotooɓe mo no luutondiri, luutondiraa dey, en wowlino ɗum. Ŋaton ɗum, jogoɗon ɗon. Wa iyyakum, mi rentini on non, wa muhdathatil umuri, piiji sincoyteeɗi ɗin ka diina dey. Mi rentini on piiji kesi, moodiji ɗin ka diina. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, sabu no kala mode, kala ko créa, ko inventa, ko sinca ka diina, ɗum woni bid'a. Woni ko fuɗɗa, ko wiyetee bid'a, ko ko waɗa, ko ɓattore Allah, dewal, tawa Nelaaɗo waɗiraano non kañum. No woodi goɗɗum hara no mari lasli, kono piiji goo ɓeydaama. Goɗɗum yiltindiraama, imma ɓeyde limoore nde alaano law, ma ɓeyde shartiiji ɗi alaano law, ma ɓeyde mbaadiiji ɗi alaano law. O maaki, "Wa kullu bid'atin dalalatun," kala non bid'a fow ko majjere. Ɓe wi'ɓe ɗo bid'a ka diina no woodi moƴƴo, no woodi bonɗo. Nelaaɗo maaka fow ko majjere, inna no woodi moƴƴo, no woodi bonɗo. Idan ya ɓuri Nelaaɗo anndude jaka. Ka homa. Fa akhbarahum sallallahu alayhi wa sallam, Nulaaɗo humpiti ɓe, annahu sayahsulu ikhtilafun kathirun min ba'dihi. Wo heɓoyto yeddondiral ɗuuɗungal ɓaawo makko kanko sallallahu alayhi wa sallam. Thumma awsahum, refti o wasiyii ɓe non, inda husuli ikhtilafi, saanga heɓoyi yeddondiral ngal, bi an yatamassaku bi sunnati rasuli sallallahu alayhi wa sallam, yo ɓe jogitoyo sunna Nelaaɗo on. Fa innaha, no o sunna Nelaaɗo, hiya najatu, ko o ɗo woni daɗal ngal, minal fitani, immorde ɗi fitinaaji. Wal ismatu, ko kanko woni reenoowo hiwa, minal iftiraqi, immorde e sertugol feccondira, wa dalali, e majjere. Wa aydan fahin, akhbara, o humpiti, fi hadithin akhar, hadis goɗɗo goo. O humpiti en anna hadhihi al ummata, wonde ɗe mofte ɗo, sataftariqu, ɗe sertoyay, ala 73 firqatan, ɗi waɗoya feddeji, mofte ɗen waɗoya feddeji 73. Kulluha fi nnaari, ɗin ɗon fof naatoya yiite, illa wahidatan, si wonaa fedde wootere pet. Qaalu, ɓe inni, e Nelaaɗo, pecce 72 fof naatay ka yiite, ko feccere wootere naata ka aljanna daɗa. Jooni menen accii men lanndo ma nden ɗon feccere daɗaynde. Hii, man hiya, ya Rasulallah? Ko homɓe woni nden feccere daɗaynde ɗon, inne Nelaaɗo? Qaala, o maaki, man kaana, ko on wonɗo, ala misli ma ana alayhi, sifa ko mi woni e mum kon min, wa ashaabi, e wondiɓɓe am ɓen hannde. Ko tuma ɓen sertoyi fedde goo e maɓɓe, haray ɓen diina ka ɓe wonoyi e mum kan, ko sifa ka diina ka mi woni e mum ɗoo, min fewndo ɗoo, min e mooɗon. Ɓee ɗoo, ɓe hisoyay. Ammaa luttuɓe ɓen jokkoyɓe piiji sincoyaaɗi, ɗi enen ɗoo en anndaa, ɓen ɗon ɓe naatoyay ka yiite. No gasa non woɓɓe yaltoya. Haada, ɗum ɗoo, huwa alladhi yanju inda al-iftiraq, ko ɗum ɗoo woni ko daɗata kon. Haada alladhi yanju inda al-iftiraq min ad-dalali. Ko oo ɗoo woni daɗoowo on saanga sertoya, sertira, feccondira sabu majjere. Saanga majjere nden sendi yimɓe, waɗi ɓe pecce pecce, e hino daɗoowo on. Ko oo ɗoo jokkuɗo ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kañum e sahaaba mum ɓen ko wonnoo e mum kon ka diina. Wonaa no mahirnoo cuuɗi ɗon dey, maa no ɓe ɓornoo conci, maa no ɓe ɗaɓɓirnoo jawle, maa no ɓe, naa ɗum dey, ko faandaa ɗoo ko diina kan. Wa yanju minan naari yawmal qiyamati, oo ɗoo daɗoya yiite ngen ñande darngal. Allah waɗu en e ɓee ɗoo. Huwa, ɗum woni on, man kana ala ma kana alayhi sallallahu alayhi wa sallam wa sahabatuhul kiram. Ko on wonɗo e ko wonnoo e mum kon ka diina, Nelaaɗo Allah on e sahaaba mum tedduɓe ɓen. Fa haada huwa al-manjatu, ko ɗum ɗoo woni daɗirgal ngal, min al-fitani, immorde fitinaaji, wal iftiraaqi, e yeddondire, sertugol. Fal 72, 72 ɗin, e firqatan, feddeeji, kulluha fi nnaari, ɗi fof ɗi naatoya yiite. Illa man tamassaka bima alayhi rasulu sallallahu alayhi wa sallam, si wonaa jogitiiɗo ko Nelaaɗo wonnoo e mum kon ka diina. Wa dukhuluhumu nnaara yakhtalif. Ɓe ɗii feddeeji non 72, ɓe naatugol ka yiite haray no ɓurdi, no luutondiri. Fa minhum, e maɓɓe, man yakfuru wa yadkhulu nnaara, no e ɗin feddeeji heeforɗinnooɓe fes ka aduna, ɓe naatoya yiite, ma al kuffaari, ɓe naatda heeferɓe ɓen, mukhalladan fiha, tawa kon tigi luttinotere ton. No woodi feddeeji, hakkunde ɗi feddeeji 72, feddeeji goo ko keefeeri kef. No wi'itii ka julɓe, kono ko wi'etee diina kon alaa ton few, Lislaam. Ɓee ɗo naatude e heeferɓe ɓen yiite, ɓe lutta ton kadi. Wa minhum, no e ɓee, woɓɓe goo, man yafsuqu, mo no faasonqinna, wa yadkhulu nnaara ma al usaati, o naatda yiite ngen wondude e yeddunooɓe Allah, wa yu'adhabu fiha, o lettee ton dumunne, summa yadkhulu jannata, on tuma o yalta ka yiite, o naata e aljanna on, ba'da dhalika, ɓaawo ɗum ɗon. Woɓɓe ɓen kadi no e nder ɗin feddeeji 72. Fa kawnuhum kulluhum fi nnaari, wonugol kamɓe fof ɓe naatoy ka yiite, la yadullu ala kufrihim, ɗum tinnaa wonde ɓe fof ko ɓe heeferɓe goy. Wa innama yadullu ala alwa'idi shadidi, ɗum ɗo ko tindinta ko kamba tiiɗuɗo, fi mufaraqati sunnati rasuli sallallahu alaihi wasallam, fi sertugol e sunna Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Fa minha ma huwa kufrun, no e ɗi feddeeji ɗo, tawa ko ɓe woni mum kon ko keeferaagal laaɓungal pos. Wa minha ma huwa dalalun, no woodi woɓɓe goo ko woni e mum kon ko majjere kon na keeferaagal. Wa minha ma huwa ma'siyatun, no woodi woɓɓe goo ko ɓe woni e mum kon ko geddi. Wa kullun bi hasabihi, ɓee ɗo fof ko mo ɓe ko embere mum nden sunnoyte. Woɓɓe neeɓoyay ton ha, kono ɓe yalta. Woɓɓe kadi neeɓata, ɓe yaha ton ɓe juɗe seeɗa, si ɓendi ɓe yaltine. Woɓɓe luttoyay kude, ngoy ko embere majjere nden. Qawluhu wal manarul mustanir. Afwan. Qawluhu fa hadha huwa ash-shifa'u wal bayanu wal amru al-wadih. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ma tarakana duna an yubayyina lana al-mustaqbala. Nelaaɗo accaali en, o terti en, hara o ɓannginaali en ko aroyta kon yeeso. Lakin, kono, bayyana lana sallallahu alaihi wasallam al-mustaqbal alladhi atla'ahu Allahu alayhi. Ko woni tun Nelaaɗo sallallahu alaihi wa alihi wasallam o ɓannginani en ko arata yeeso kon, embere ko Allah ƴellintinni mo kon e mum. O anndaano gunndoo fof. "Walaw kuntu a'lamul ghayba lastakthartu minal khayri wa ma massaniya su." O anndaa ko wirni sina ɓen ko Allah holli mo kon wonde ha ɗum ɗo waɗoyay goy. Kanka ɗo yeeto he awa ɗum ɗo huunde kaari waɗoyay. Min ajli, ko sabu ko Allah holliri mo ɗum ɗon o humpiti en, ko fii an nakuna ala basiratin, fii en wonu e hoore faamu, e hoore anndugol. Wa hadha min nusihi wa shafaqatihi sallallahu alaihi wasallam. Ɗum ɗo ko e laaɓugol makko reedungol e jootangol en ngol ɗum jeyaa. Fii annana wonde enen, inda huduthil ahwa'i, saanga nde heyɗoy, nde hesɗi, nde waɗi e mbeleeɗeeji ɗin, wal iftiraaqi, e sertugol ngol, feccagol pecce pecce, on tumaati, nalzamul haqqa, on tumaati enen tamoɗen e goonga kan, ñiiɓen e goonga kan. Wa nasbiru alayhi, muññoɗen e hoore goonga kan, ko heɓi en ɗon wo. Wa nasbutu alayhi, tabiten e hoore ɗum. Fala najata illa bi dhalika abadan. Dadde alaa si wonaa ɗum ɗo few. Ko dandoyta wo saanga ɗi fitinaaji ɗuuɗi. Ɗi ɗuuɗi, pellet ɗi ɗuuɗi. Feddeeji ɗin ɗuuɗi, ɗi ɗuuɗi. Jamaaji ɗin ɗuuɗi, ɗuuɗi. Ka fewtiraa ton serti, hii. Ko dandata ɗum ɗon wo, koko sifani en ɗo kon. Sunna Nelaaɗo, ko sahaabaaɓe wonno e mum kon. Wallahi, Nelaaɗo e sahaabaaɓe ɓen, e taabi'ina en, a'imma, ɓee ɗo ko ɓe woni e mum kon, so tawi ɗum na goonga, haray ko sama kala, haray diina alaa. Haray diina ko sama kala. Qawluhu, wal manarul mustanir. Kana min aadatihim, no wonnino e aada maɓɓe kamɓe law, annahum no kamɓe yada'una shay'an, ɓe waɗayno huunde murtafi'an toowunde dow. Wa yada'una alayhi naara, ɓe waɗa yiite hoore dow ton. Ɓe huɓɓa yiite hoore dow, tulde dow, ma ɓe maha haa dow, ɓe huɓɓa ton yiite. Min ajli, fii honɗum? Fii an yahtadiya almusafiruna, fii yo feewir ɗum ɗon seteeɓe ɓen. Seteeɓe ɓen, si ɓe haynike ɗum jemma, ɓe annda, he, a waɗa ɗo dey to yimɓe no ɗon. A yiite ka huɓɓito. Wa yuda'u hadha fil bihaari, ɗum no waɗe wonde ka maaje, min ajli an tahtadiya sufunu, Fii yo jooni ɓay ɗum jooni ko ampoule ji watte ma o, ko honno wiyetee, waɗa goɗɗum ara no waɗa ni, no waɗa ampoule no huɓɓa ni, no taaro. Ɓe waɗa ɗum, si tawi jooni wano huile no e nokku goo, taw ma ɗum kaaƴe no ɗon, ma ɗon do am bateau duwa ka rewde ɗon, ma ko telen ɗo duwa, bateau duwa rewirde, ɓe waɗa ɗum toon ampoule hoy, haray koye jalba. Ɗum wiyetee ko manar. Fii yo laaɗe ɗen yo ɗe feewir ɗon. Wa manarul islami huwa al kitabu wa sunna. Ɗum ɗo ko nanndingol wano woniri. Annduɗen neɗɗo so o majji, haray mo ɗaɓɓira point de repère. Ka, ko annditira. Way noon, ngo fello to, ko ngo fello, ko ley ngo, ka ley maggo ɗon, ko ɗon laawol ngol woni. Ma wonen, ɗi ampoule ji to, ma nde hoodere to, nde ko telen, ko zawiyaare nden ko telen ni, ko funnaange nde wontiri. Heɓo ka rewe. En anndi ɗum ɗo jooni, no technologie on waɗiri noon. Jooni ɗum no woodi, laaɗe no waɗanaa ɗum, avion ji ɗe no waɗanaa ɗum, e nokkeeli buy no waɗa maandeeji, ko tawata hii mono fokkitiri ɗo, so o yii ɗum ɗo, anndu haray ko telen toon. Wa manarul islam huwa al kitab wa sunna. L'islam on kadi no mari point de repère. Point de repère l'islam on ko Alqur'an e sunna. Ka yawɗa majjuɗa haa tun yoɗa nanɗa aaya no jannge, annduɗa ñawno, eyo, hari mi majji. Jaka lan wiya ɗum no dagi, jaka ɗum no harmi. He, lan wiya ɗum wattaake, jaka ɗum no waɗe. He, lan waɗi ɗum, jaka ɗum wattaake. Ayi. Faman sara ala hadha al manari naja. Mo yaari e o nde maande ɗo, o daɗi. Wa man taraka hadha al manara halaka. Mo acci nde maande ɗo, halkike. Imma fi barrin, imma ka njorndi, wa imma fi bahri, imma ka maayo. Li annahu fi matahatin, sabu kanko himo e majjereeji. E matahat ko ka weemete, ka tawata a anndata kon to fokkutuɗa. Ko o aduna ɗo, yani aduna on no wayi wa tawi jooni neɗɗo mo yi'ata memel bunɗo few, o accitaama ɗo. Ɗum wiyete mataha. Yani yati, o annda on to yaata. Honto woni funnaange, honto woni hirnaange, o annda. Honto woni nano, honto woni ñaamo, o annda. Honto wontiri ɗo Conakry en, o annda. Ko honto wontiri ɗo cimenterie, o annda. Honto autoroute on hettirteɗo, o annda. Hannde kadi, ko goɗɗo annduɗo ɗum ɗon, yi'oowo ko on jogotoo mo junngo on inna, ko on to fokkutuɗaa, ko nokku kaari. Awa ar ɗo. Ko laawol ngol ni. O nawa mo haa o hewtinoya mo. Awa enen, ka aduna ɗo, yen wayi wa bunɗo. Honto fokkutuɗen? Ka aljanna, kono honto laawol ngol? Honto rewete haa hewtoye ka aljanna? O wi, "Fa haada masalun," ɗum ɗo ko misal, "waadihun," feeñungal, "littamassuki bil haqqi," fii jogitagol goonga kan. Laaɓuɗo pos selluɗo ken, hari mi anndaa mo. Ko jooni mi ɗum ɗo hewtimmi. Mi ƴetti. Yimɓe buy no ƴetta ɗum ɗo o ta'ammuk e tanaqqu e guluw. Ɓe naɓira ɗum no ɓe faalira o. Fayda a waɗay sunnaaji goo tun ɓe tuma, "Hada tanaqqu, hada guluw, sa ta'ammuqun." Arihu nasa, terte yimɓe ɓe fof to, he, ta on sattin, diina satta kori. Gollitira sunna, ɓe yi'a ɗum kamɓe wonde awa a sattini. Sa wi ɗum ɗo no harmi, tawan ɗum Alqur'aana no harmi, ka sunna no harmi, a wi he acce ɗum no harmi, he onon kadi kori on waɗay doy. Kori diina ka ka ɓernde, kori ɗum satta, on sattin. Na ɗum woni ko faandaa ɗo goy, mahen to. O wi, ko wiyeteno at-tanattu'u wat-ta'ammuqu wal-ghuluw mithlu alladhi yaqulu ana asumu wala aftur. Wano wi o jooni, min mi hooray, mi taƴata few. Ngurndan an fof para miɗo hoori. No ko sattinangol hoore mum. Walladhi yaqulu ana usalli wala anamu. E wi o, min mi juula jemma, mi ɗaantaako few jemma o jemma. Mi waala juulude. Walladhi yaqulu ana la atazawwaju nisaa wa yatabattalu. E wi o kañum, min jombata sonna few, o taƴa hoore makko, hakkunde makko e sonna few. O wiya, "Mi alaa haaju e sonna. Ɗum ko sonja tun. Min mi rewa e Allah tun." Haza tashaddudun wa tanattu'un. Ɗum ɗo ko sattingol, ɗum ɗo ko feƴƴintinnugol. Raddahu Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo rutti ɗum, ɓen wiinoɓe sukaaɓe tato arno ɓen, ka sonnaaɓe Nelaaɗo ɓen, ɓe tawal Nelaaɗo, ɓe tawi sonnaaɓe Nelaaɗo, ɓe landi ene ko hono Nelaaɗo rewirta Allah ɓay ko onon makko wondi. Ɓe inni, a, wonde o hooray, wonde hara o hoora. Jemma wonde o juula, wonde o ɗaano. Ɓe wi, "Hee," ɓe ndaarindiri, ɓe inni, "Hey, tawi en tewtu Nulaaɗo nani? O Allah yaafino ko mo bakkatuuji makko ɗin fof. Enen en fokkita hay nokku taw." Ka annahum taɓalluha, ɓe yawi. Ɓe yawi, ɓe ni, "Nelaaɗo ko waɗi ko, hii, ɗum ɗo, enen ne waawi waɗde ɓuri ɗum. Ɓay ne waawi waɗde ɓuri ɗum, wakkilo ɗen." Goɗɗo inni, "Min jemma mi ɗaantaako, mi waalay juulude. Si Allahu lan ɗum jaɓi, mi fiɓii ɗum." Goɗɗo inni, "Min, si Allahu jaɓi, mi ñallay hoorde, mi taƴataa few." Tataɓo on inni, "Min, affaire sonna on, mi alaa naatugol muɗum few. Min mi jokka gere dewe tun." Se gere sonna on, wonde, awa, on tigi dankote sonna ɗon haa wonde ay wagtu on, julde nden ka juulirde, julde jamaane laawa on tigi. Wonde fokkita waggol dewal, sonnaajo ina reedo, "Anna Muusa, miɗo naɓe la ngal abtaane, mi naata e ɗum, min mi jokka e dewal tun." Jaka sonnaaɓe laaɗo ɓen no jenti ɗum. Sukaaɓe ngimmi he. Ɓe fof ko sukaaɓe kadi. Ɓaawo laaɗo hewti, sonnaaɓe makko ɓen ɓe fillano ɓe, "Haa sukaaɓe tato ari ɗo, ɓe landike men no rewirta Allah, men sifanike ɓe. Kono men nani goɗɗo maɓɓe no wiya huunde kaari, goɗɗo kadi no wiya huunde kaari, goɗɗo kadi no wiya huunde kaari." Laaɗo nodditi ɓe, "Yahanin ɗo kaari, kaari, kaari," ɓe ari. Ɓe ari, laaɗo maaki, "Ko onon arno ɗo, hii. Ko onon wi huunde kaari, huunde kaari, huunde kaari?" Ɓe wi, "Hii." Ɓe wi, "Eh." Salam. Wa yatazawwaju nisa, faman raghiba an hadhihi sunna, mo añi oɗo sunna, fa innahu tabarra'a minhu rasul sallallahu alaihi wasallam. Nelaaɗo hare dandike mo fes, Nelaaɗo wi en wonda hande e janngo. Fa rasulu tabarra'a min al mutanatti'ina wal mutaghalina fil ibadati wal mutashaddidina. Nelaaɗo dandike ɓe lugginiiɓe, feƴƴintinnuɓe ka dewe, sattinɓe. Wa amara bit tawassuti, o yamiri wonugol hakkunde. Wa daraba li dhalika mathalan, o piiri ɗum ɗo misal, bi sunnati, sunna makko on kanko sallallahu alaihi wa sallam, wa ma huwa alayhi sallallahu alaihi wa sallam, e ko woni e mum kon, o holli wonde o waɗa e dewe ɗen, wonde o fowto. Ko Allah daginii mo kon kadi ka aduna ɗo, dakmitagol e sonnaaɓe ɓen himo waɗde. Qawluhu alaykum bi dinikum al atiqi, al atiqu, al qadim woni ko ɓooyi, al atiq, ila al bayt al atiq, thumma mahilluha ila al bayt al atiq. Suudu ɓooyundu, ko wiyete atiq ko ko ɓooyi, yani ad-din alladhi alayhi rasulu sallallahu alaihi wasallam, ko diina kan laaɗo wonno e mum kan, ko kan woni ɓooyuka kan, woni atiq. Bi an natruka al muhdathati, ko yen terto sincaaɗi ɗin. Wa na'khudhu bima tarakana alayhi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Jogitoɗen ko Nelaaɗo accunoo en, accunoo, accani en kon, acci kon, acci kon, yen wonu e hoore mum. Jogitoɗen ɗum ɗon. Wa huwa ad-dinu qadim, ko ɗum woni diina ɓooyuka kan. Alladhi, kan diina, jaa bihi rasulu sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo addino kan ɗon diina. Wa natruku al muhdathati, accen piiji sincaaɗi. Wal ijtihadati al khati'ati, e wakkilaareeji faljereeji, e tanle wonduɗe e faljereeji, allati yuhdithuha annasu, ɗin ɗi yimɓe ɓen woni e sincude. Wa in kanu yadhunnuna annaha ziyadatu khairin, hay si ɓe sikkana wonde ɗum ko ɓeydugol moƴƴere. Wa annaha ziyadatu amalin, ɗum ko ɓeydugol golle. Wa annaha, wa annaha, wonde a waɗii ɗo, a waɗo, a waɗo, a waɗo. Hay so ɓe sikkii ɗum, ndaaraale ɗum ko wakkilaare goy, ndaaraale meɗen etaade goy, ndaaraale ɗum ɗo, ha, ɗum ɗo fow, ɗum ɗo no, ɗum ɗo de na sama kala ni. Nelaaɗo wanno, o waɗaano kono, o waɗaano kono, manku ton. O waɗaano kono, mi alaa haaju e muɗum few. Jooni noon no waawi wiyeede ka diina ɓooyuka, tawa ko sincaaka, kono a taw mawɓe maaɗa noon ko ɗum, ko mawɓe maaɗa ko ɗum maandi, an kadi ko ɗum maandiɗaa. Inna, "Ee, ɗum ɗo koko ɓooyi dey. Mbiimi maandi, Ɗum ɗo ko ɗum woni a waɗa, ya akhi, bimanɗa ko duuɓi jeeɗi. Ɓuri duuɓi 200 bimandiɗa. Bi diina ɓooyuka kan ari heɓi duuɓi jeeɗu, 1400 e goɗɗum. Ɗum e bimandiɗa no heɓɓindire. Koko mandiɗa kon ko ɗum woni kesum. Jooni noon diina ka tawata anndanooka fewndo, anndanooka fewndo mawɓe ma, e fewndo maama ma, e fewndo ma. Kono no anndano fewndo Nelaaɗo, no anndano fewndo sahaabaaɓe, no anndano fewndo taabi'ina en, no anndano fewndo a'immal arba. Ɓen ɗon fof waɗino ɗum. Yani duuɓi 1000 ɗum Allah no rewreede ɗum. Kono ɗum hari hewtaali ka country maaɗa, yani ka nokkuure ma. Ɗum noon aroya ɗon. Ko diina hesa. Woyyo, haqqille ma ɗen woni kesum. A senndira kesum e kiɗɗum. Ko ɓe annda kesum, annda kiɗɗum ɗum tawa noon, si wiya ɗum ɗo ko kesum, ɗum ɗo ko kiɗɗum. Naam, o wi, "Fama damat mukhalifatan li sunnati rasul sallallahu alaihi wasallam, la ta'khudh bihi," wota ƴettu ɗum dey, "hatta ta'ridahu," haa weeɓita ɗum ɗon, "alal kitabi wa sunnati," ka deftere Allah, sunna sallallahu alaihi wasallam. Inna e Alqur'ana e sunna, ndaare ɗum ɗo sino moƴƴi. Ngol konngol ɗo sino wowle. Alqur'ana ene wowlataake, ma sunna ene ɗum wowlataake, terto. Ma Alqur'ana sunna ene ɗum ɗo ella ala? Eyo. A, Alqur'ana sunna, ndaara ɗe golle ɗo, sifa ɗum ɗo no waɗe. Alqur'ana sunna inni ma no waɗe, waɗu. Wiima ɗum moƴƴa, haybu. Fa in kana muwafiqan lil kitabi wa lis sunnati fa khudh bihi. Si ɗum no hawrondiri e Alqur'ana e sunna, ƴettu. Ko kaŋŋe. Wa in kana mukhalifan fatrukhu wa la taltafit. Sahaabaaɓe Nelaaɗo anndaano fii muuɗum. Bal hay a'immal arba en anndaano fii muuɗum. Allah dandu en ɗum ɗo yoolugol en. Allah dandu en yanngagol meere tawa njoddi alaa e muuɗum. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Awa, mawɓe ɗo heña, heña.